no to ngara ndeso wonna mboɗo ɗum ɗo gila gadduɗa ɗum ɗon ha joni mata mimi hasto e joni mi dini fewna ɗum mbiɗa hasto mbimami ko ya ƴewana mburuji moƴƴi mi wiyani ya ƴew ɗiɗo mburuji ganduɗa hoore ma ɗum ɗo ɗum ko mburu ha ko dokkuɗa am kode cuuɗi ah non non aɗa a tinnoto beele aɗa daña mburuji moƴƴi ɗi a tinnoto beele aɗa daña mburuji moƴƴi ɗi ha janggo wonno jimmeta e kassari ɓernde ma fof bonat quoi yarani ko mbiɗa hasso joni ko haajuma ko ɓiɓɓe ma de mi wonda haɓe min mi sikunu so tawi mi addima ɗo e galle he ma jibinanam ɓiɗɗo gorko fof ɗumen mais wona gaddana ham ɓeeɗo ɓiɓɓe rewɓe ganduɗa hoore ma ngala ko nafata ñamde tan e yarde ala ko nafata so wona ñamde e yarde anani mbatton hen oɗon a tampini ham way ni wona noon debbo gorko fof ɗuɗɗo debbo ne nafa gorko ne nafa joni jiɗɗa janguindemi ko amuɗi kam hanɗum aɗa haalnami ye debbo ne nafa gorko ne nafa ha somi nafatano mbiɗa adduma mbiɗa wonma e oɗo galle ha ɗum aɗa wawi haallandemi ɗum kadi aɗa ɗum kalantuma mi ala ta haalde joni subaka law salani ɗum so jimmi wiidama saɗa jogui soɗanɓe sa ala ɗum ko probléme ma an e mabɓe anani e haɗema yaade dépasse noon dépasse a rewi temedere men ɗo ƴetta wonde ɓiɓɓe rewɓe o waɗanta ɗumen hay fati gandumi ɗen debbo ne nafa gorko ne nafa o wi ɓiɓɓe ɓe ko ɓiɓɓaɓe Allah ko moƴƴo joni mami ƴewno mbaɗirmi bayri yiide on seeɗa a yiide ko liggaji ɗi tan onon kam on nani o ñaw garɗo e leydi o an haaji ñaw o kulɓinirde wona kamɓe mbiyata manda ko coronavirus yimɓe ndeno no fewi kala ko mbaɗɗa cooɗa juuɗe ma ha laaɓa ceer dal dilla e sénare dal enen noon ko ɗum woni probléme men ɗum ko ɗum woni probléme men kono ñaw o vraiment ɓe mbi ko ya dille laaɓa tan cooɗɗa juuɗe ma ha laaɓa ceer enen ñaagui tan yo Allah riwtane amin kadi so Allah riwni on ñaw oɗo kay sen keeɓi ko ɗum jiɗen en ɗo en jogui suwaɓe hewɓe ɓe baare en ay nafata noon ko Allah hannano en ɗoyre kam mbasa yettade laamu ngu nen dille en laamu ngu nen dille jatal kamay gari ma sen yata balade fe ye mari sadio ko sadio bambale jubalam yerma gawlo ko sadio bambale amado yam so yerma yo ko sadio bambale mama jey mari sadio bambale min jingam ho windayo ko sadio bambale yerma a jaram ko sadio bambale a jaram walla aɗa wowini a jaram aɗa wowini a jaram to kamɗo pottuɗen waɗandani min ɗum ne welami ko jungo ma ɗum ne welami masani ye mali sadio bambale dungam no bandiraɓe o ko gawlo jontaɗo o weldani noon non ko jontaɗo min somi wayrimo yiide tan
min vraiment mi anda fof holno mbayammi ni joni dal min mbiɗa jogui haaju seeɗa wonno mbiɗa galle ɗo ne jogui ɗum ɗo seeɗa won programme mo joguimi yani ko konngol hokkimo oɗo gawle makko ko gon hokka programme mbiɗa jogui galle programme ha joni ko galle faɗani eyyi mboɗo mi rutto toon joni ala non joni ko mbaɗen cayen joni mboɗomi mbiɗa jogui faɗa toon seeɗa e mbayri yennirde mais aɗa wonno kam ɗum basir on jarama ha saaha goto tan d' accord nomi artu ɗo inchallah jewten ok merci on jarama eyo min calminima merci hawniri ko andi aduna ni tan wayi ayi e oɗo o mo Allah holluma o galle makko debbo makko koye nder jeygi tan woni Amadou ɗum ne ɓe ñamata ɓe kaara non o kata debbo jammuɗo so haali o fiyan ko makta tan aussi o waɗata ɗum beele no mbaɗen e rewɓe men ni no ballirten ɗum ni eɗen tinni e muɗum ni eɗen moƴƴi e muɗum ni beele kanko o wawa wonde ɗum te o haalnama sundi o haalnama weñde kanko fota wayi wonde nga tan gawlo joni hoppi ɗum 5000 francs tan joni an galle ma hay buddi aussi ko yiyata ma kako jiguiɗa koye poste ma batta ñaade hokka awlude min ko waɗata mi yadani hen min de mi yadani hen min ɗum min ci yaadu ala fawɗo yawdude gam 1000 francs min assalamu aleykum maaleykum tambere machallah alhamdulillah marhaba salam ana hiride ay ko haaji on kon tan wona kam ɗon celli kam ko mbiɗa bamum kalaran ɗo woni hono hen woni ceerno Amadou tawɗa komin kala haala makko to joɗɗa ɗo eyyi ko jonnoɗo oɗo ceerno Amadou mbiɗa ɗo hen o eyyi oɗo yonti hande mo haalde i taw kadi ko ceerno Amadou joni hen neɗɗel ari ɗo tan wele ene luuka tan nanggui junggo tan nanni se junggo e potan se ɓen ñerƴat tan o yitti ujunere hokki ɗum te galle makko ñamra yarata omon nanggui demotomo lo e nder nanggui ɗum wawa won abo oɗo yontimo haaɓe on basir kedɗa mbiɗa haalanma gueɗe gotel ko ɗo kalami Amadou komin sehilaɓe ɗo to gonɗen ɗo joni somi ummima ɗo e nane ni ko galle makko paami haalanmo gonga somi yettima mi haalanmo gonga so salima wonde anani so salima gonga mo kalantumomi anani ma on ji onon to nannumomi kadi kanko mo andu to nannumomi min kam kala kaɗa wawi wadde hen kay o jii ko ummo e jikku mo wono leppirde mum tan so enen ɓeɗo hay goto mi watta noon so umma tan mi uddamo ɗum fof manan ɗum so Allah jaaɓi debbo fota resede non debbo foti ko fewne gawlo kayne hokke galle ma waɗe galle ma ho eyyi kono mbiya so waɗani e galle makko ma watto moƴƴani haɓe makko de ƴella fof dina ɗum kadi haɓe makko no feewi bisimilla ala ɗen inchallah haɓe makko temedere nde woni ɗon ɗum welno kam ɗum joni welti kam somi hokkimo ɗum poɗɗa ko waɗandemi bokkari moƴƴiri so guittami ko ɗum mbirama a yettat galle o min mi natti yidde wondude e ma mi natti yidde wondude e ma a yettat galle o ar hocci bagage ma e woni rewɓe vraiment an a lebtoto loroɗa quoi ha non e tan galle baɗo daari way ko ɗum woni wiiteɓe ɓe ganda jaam ɓe ganda jaam a resat jomum gadda ɗum e galle moƴƴo waɗantama ko jiɗɗa ko aleykum Amadou yaw no mbaɗa e tampere mawɗum ni wona ɗe selli kam jam tan ni no mbaɗɗa e golle an joni mi ari grand place somi tawanimo toon eyyi mataw ko haajol seeɗa tan
kono min wonko jimmi haalandema Amadou no jiiranmi aɗa waɗa oɗo suka debbo ni welanimi voilà joom suudu ma o haala rugi eyi ko mbattama ko ene muusimi ha ɓurti o ñaguete dépense ya totumo guitta temedere dokkamo e te min won biɗumi to grand place to a itti ujunere a hokki toon gawlo Abdoulaye e te nde rugi namdima dépense en dokkuɗa ɗum ko temedere an ɗum hol dalilu mu an hol dalilu ma e ɗum noon an yero ha yero nam aɗa andi ko jimmi ka sikilam ɗum koye hay sa haalani ko Allah waɗi yimɓe ko seyɗaneji koɓe naafigueji min ko guuranmi ɗo e gallam ko min tan andi ɗum oɗo debbo wona yi galle o eno wayni min kay mi yii tigi wallahi mi yii galle ono wayi eyyi wonko heddi ɗo kala ko yiɗi mbiɗa waɗanamo mais mi ronki dañde e makko ko jimmi ko Amadou min jimmi ko haalandema gueɗel gotel an mataw jawɗa koko Allah tottuma ko faam noon ko Allah tottuma ko Allah taw wawi toddema ɗum mbiɗa wonde ko jibinani ɓiɗo ko donc an ala nafoore e makko ko ɗum o jibini ko ɓiɓɓe rewɓe ko ɗum o yeehi o haaloy ɗum boowal faɗami gayna haalandema te paama ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo so kala hen ko Allah wurni nafat metane yiyani to ɓiɗɗo debbo darni galle ma yiyan ɗum a yiyan ɗum yero wara yennam mi yennanima kalanmami ko non gonɗa ko yennudemi jimmi noon ko gartira haqqille e hoore ma tinnuɗa gartira haqqille e hoore ma so tawi ko haalo rugi kalta ɗo en eyyi so yiɗi jaaha eyyi keɗoɗa noon keɗɗa mbuɗe haalanma gueɗe gotel jimmi haalandema rugi so tawi wonde kanko potani plainte min potet plainte fodde wonde ko mbattama ko ene muusi kam kadi mbuɗa andi o portama min portantuma plainte yero an gonɗa ka yero gonɗa kaɗa majjimi walla gonɗa ka anda kam e min connaissance am an a anda kam wona ko mi wima noon joɗɗo jiiya ko mbimami ko ɗum taw yaɗo jiɗɗa foof so yiɗi jaaha kanel mbuɗum ya so yiɗi jaaha kanel mbuɗum ya inchallah non ko ni tan mbaɗon on natade galleji yimɓe oɗon duuɓa oɗon kono ceytanagal o debbo ala fof no mbawɗon wadde o ko min ko lorotomi ko min tan andi ɗum jeehe an heddinowo ɓe jeehi ɓe ndiwɓe mama koɓe naatigueji min mi wondaka ɗum ko jaam ɓolo kono kadi wona jaam aɗa taga min noon oɗo joom galle ma Amadou ko waɗanma ko ene muusi kam gandanɗa hoore ma ha ɓurti so muusanima min ɗum ne muusi kam mi anda noon an holno wayema de kono min kam fam ɗum ene muusimi kadi ko jimmi haalandema gueɗe gotel so tawi wonda ittata diminno min on diminema ittani ɗum ñanden mi haalnimo mbimomi wonde so tawi wonde o rewnanima lawol o hokkuma foddema ha timma komin on potoma ko mi haalninom ɗum noon yimɓe noon ko haalandema omo rewna lawol omo hokkuma foddema ha timma so hokkanima fodde
haalimi ko haalulaji ngannduɗaa hoore ma beñ wecco haali kam mbimomi noon ɗum noon yo aro changé o sali changeude heen oɗo hokkan ɗum fodde muɗum noddumo mbimomi oɗo ko cuhlel dewel so tawi wonde ngannduɗaa hoore ma jibini ɓiɗɗo debbo ma Allah jibini ɓiɗɗo gorko ko yo Allah wuuru tan kala heen ko Allah addi yo Allah wuuru tan par ce que en jii wonde to ɓiɗɗo debbo ngannduɗaa jogii galle ɗum en jii ɗum to mahi teol to mahi ƴettu coodi oto coodi fof en jii ɓiɗɗo gorko to waɗaani hay hunde ko noon ko fata tan ma Allah ɗum loji a faami wadde nden ɓiɗɗo debbo sa dañi ɗum nangu en haa tiiɗa ene waɗi nafoore ɓiɗɗo gorko sa dañi ɗum nangu en haa tiiɗa kala momo sali muusi kam noon ko wala ko oɗo ko komi sehilaɓe sa di gadugolam gayno kanko jarama anani an keɗo kalɗo hen holno gorko mawɗo woni so e nder galle muɗum wona responsable ha jibino ɓesgu muɗum wiye nguɗon ɓesgu jiiɗa ɗum mbaɗa anda hande ñalawma hande oɗo to gonɗa ɗo ɓesgu ngu caliɗa ngu ngu jeeyiɗa ngu ko ngun haɗat ma soheede ɗo to gonɗa ɗo so wona no ɓeɗon noon ma sohe kaadi gurdam ma a yaltata ten fawma hen goɗɗum man debbo kayde weeli yurmade ha woni gonga mbaɗa anda hay ko mijotoɗa ko pour janggo e janggo wonde e ɓiɗɗo gorko en lomtoma en yo walla autre chose debbo o ne wawi darsade place makko ɗo par ce que hande o en jii hay min to jooɗimi ɗo oɗo place rewɓe ne jooɗo ɗo président e hoore muɗum debbo ne woni président taw ko leydi hurli ardi ɗum noon a dañi sens Allah kadi suhaaɓe ma ɓeɗo ɓe jeyɗa ko sababu mabɓe de tagi minen oppiɗen bon so jeeyi wonani an joom suuɗo tinnoɗa o komin sehilaɓe mi sikkanomo andani ga mais so addi kam ga hena wiyama ko yidde ma ham min debbo o min kalda to gomi ɗo ene wawi taw ko jumri tan wonno par ce que hanki mi nanguinomo mi fiimo mi fettimo mi weddimo bagage makko mbowal yo yaltu mais e nder hen elle ndo hokki départ o yeehi nde ko nden miijam waaci kam o wi min goto mi wawa e wonde galle o kadi so tawi wiɗɓe fiimi ɗon ko keddoji mais mbiɗa ñaago debbo o yafuya kadi mbiɗa anndi mi wawa wondude e goɗɗo so wona kam kadi mi haalnamo yo yerlomo o yaafo kam kadi ɓiɓɓe ɓe mami nangoɓe juuɗe sappo mi nani ɗo haala hannde ko ngannduɗaa hoore ma haala tedduko sewka sukaaɓe ɓe kadi ne mbaawi wontude goɗɗum janngo e janngo e janngo taw ɗum ɗon mi jaɓi Allah nomi ñamminɓe mi yernaɓe mi reenaɓe aɓe naata e cuuɗi maɓɓe so nafoore arii heen merci so merci tene kadi mi haalama aɗa anndi lemɗum woni ndu mois de mars e jaratamo ko ñalawma rewɓe ko rewɓe adanoɓe ene beltine tinnoɗa feere fof no mbaɗɗa ɓiɓɓe maɓe e debbo ma o oɗo ñalawma so ari moyen fof mo joguiɗa waɗanɓe dolem muɗum mami waranmo ngaari somin koti hero a jaram min jarumɗa kam jafoɗa kam sukaaɓe maɓe kala to ɓe mbawi wonde artude e galle he mami ñanmino mi yerno kadi onon fof mbiɗa ewiri on ñande wimanso o nde inchallah garon mi wara ngaari mbaɗen feete e ñalawma anke din kay ko noon tan